FIM FM, Jitin Dylan, le décryptage. Alhamdulillah rabbil alamin hari tigi tigi mbay nayen wotni nebi nayen dogoto wala nayen tambo e bay susan do tigi tigi ko jodi do ni mo hawdiri ka na mo hawdiri ala ka mi jonnata mo ala ka ko ala haji awobe do en tout cas min kadi do jola yaguba kadi awobe nangi ka kalanata andi andi fidi motel di ida jokki an yaguba yo ida be jokki mi awobe no no yaguba no nam wawa ta hande wonde mi yo wala ta jabu kupu mikro mako mi kupi amadou bismillah nam mohamed ba ko no woniri wan hollirdaade humpitike bayenen ko tefu gol anda tefa wowla en hare humpitike wonde ma makitiji meden e inako makitiji dum fo mohamed ba kono humpitike wonde ma makitiji gono kono akrido hande mansare nam e wana yeyir dum to yimbe ben ara yeya bimbi ha kikire kono alinde makitiji ni wana makitiji kiro titako men do makiti koloma koloma e koya e humpitike filon kiro ti do ka wonden takko do dum don no labani en poy parce que mi hodi do ko yata dubi buy kono e gemma si weti mansare nam ayi be bandirabe men ko be wadata ka makiti don ko ara ko Allah yidi yarlaki ara dum don no nano woniri makiti en fode ngandi ko yeyirdum kono si makiti on be wadi mo nokkure ka be arta rewbe akke akke yeyito gemma ara dum don ko hunde hulbininde ko hunde hulbininde hulbini e der dum menen ka journal amen do men tudan no kanyun kadi micro on administrateur marché on feon doni o sella kiroti do nam o holli ko non woniri mo hulbiti ko mbuli ton kawo kanko tun ah andaki o medu ba woni wonde ma yi mo humpiti dum no wadde ton kono wi o mara fere ni fingol kanyun kadi fi kon ko ne wadde o wonde ni ni mo nawni wala non tum mohamed ba kolo mo marché ton menka de humpitike wondema rewbe yeeyi toto ka magasangi e ka butikaji ton de gemma e modi e katabe e joni no wulbini mo wada o wondo marché kiroti do tigi tigon on ni wo etike est ce que o wulli tike autorité on lambe be do woni la bari problème ni do buri e tanginade ma kiti on no jobude duti parce que communon no gerude communon no andi fi makiti on awa ko natata ton ko butikaji din fo no wada numéro din butikaji no mari ko yobata mi do buri e tanginade si tawi ko njulaɓe ɓen ɓe halfini butikaji ɗin ko ɓen ɗon ɓe jantata kono si tawi ɓe luwiniɗi fi yo goɗɗo ar waalo haray erreur on ma ella on ko kamɓe jonnuɓe ɗen par ce que ɓen ine yoɓude ɗuuti nam administration makiti o no andi fi muradu ɗum si tawi non jon so mi faami haara tigi tigon marché o wonna ɓe waɗu lié ko himɓe loosa alagi sexy voilà ara tigi tigon ko ko yeyirnde alagi sexy akke mi wola ɗum ɗo alagi sexy kadi hande ari alagi balangi ari kadi alagi sexy mai administrateur kala ko wonɗa kala ko wona ɓe gani makiti ji ɗin fop lanɗono e mum ko administrateur on ɗon ko golli on ɗon wadde wona hen golmi ɗon ci fere mum la ko do ka woni ko on dum o wadi fi a dum do yo hakki ko der makiti e awbe ko ko ne wolde do dum do na do dum do na hande fuddi ala de ngande wodda do ne di ne de fi me fe mardo ko la woni be buire way do en andi gemma sa wonde gemma e sustare wol do ko dum administrateur ko be yi fure fure no wali do ma ba eh sa wawata ama demissionu inna min dum do wadi ko makiti an do mi wawali ko gol fere mun fere yo daru mimi demission mi wawata ande kadi ande goddo ko nen gol mi wawa mi abal fere mun dum non ko dum ben ta demission to ngandi o sai men ko woni do woni no sai haari jaman fay kun ko accuno wiude mawbe maki do ngandi hande kadi haray ko ha don andu den parce que hari e sai men fay kun no andi ko dum woni mawdo kono no pigi di woni yarude ni koman goɗɗo wawirta ƴettude sambour e nder makiti hoɗaton hoɗaton ɗutu makite yoro yalare mu e solo salare mu ko jemma o waltato kono ko jemma mohamed banka ɓeyye ka nder makiti ton ɗum noon kadi en toɗɗoto wonɓe ɓen ton ɓurɓe ɓe wonde ton ko ɓe men ɓen koko ɓe men ɓe wiyata ko kaarijo ma ko kaarijo kono haala ko haala par ce que ko loma mi ɗo andi nder ton marché on fo
uno woni rini joni ko tay don taw samburgi no luinede ton ko imba hoda di magasin gi wada di ka makiti don ko fi hondo pour moi ko ko dolle nata ko ko dolle mare ko ko marsandizi mare kono si be lami be makiti on ari ha yetti din sa dumaji don luini sonnabe arebe don heba ko wala nyalla wala de gemma hira don hara faso himbe ben fawno jindude don hara ko ton program gi di wadete ayi e der makiti ji me wono kiroti don der ton ata way bargi ka Nam, I hear it. Hey, the engineer can walk. Donko hana no yeye den der tonko dun dambe jetti be nabi kalawa nam be adi dun katrawo e joni e chuudi din wonti ma madana gi wonti joni be wali wali be wobbe ko majiti adai be dolle en jarni be e de ngandi golle ko woni wadde ko fi no gasa fi wonna mabbe dam e fi be ngure mabbe den kono he ya akku de ya de ah ah be akku ko dum be wadi ko men kombo wala ta ko maati marti tender ma wala ta ko maati tigi ah be kombo wala ta ko maati tigi la sadar ko buri ko ya ba ya ba na de la jani no ko golle den ko be atta ko nyalorma ko golle ko be atta ko nyalorma jamma ko be ko golle ajiga parce que dun do nayo gol wujja goddo ha kansa goddo me jamma no golle ya da mamadou ba mamadou ba andi ana yi wayo tun yota nene jotto do wonde be majje wa de reportage en 3h du matin ah fama nene wonde en 3h du matin mais yayi ko boati mais yayi ko ma ci ci ada reportage yakuba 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 e habbe famo dire falto dire e susan yo yakuba falto dire nene ko me reporter on reporter ko ta ko reporter no no habola ko wa tay nu de reportage reportage 3h ko ma ci ci do andi on ba ko no me ngal ko information jara ko le ro Mais golle woodi wobbe go ka quartier be tawata harabe ala ka be wona ko ben don arata walo ka tabe ben don non ara susata hiwgol goddo no fejjan no jogi goddum ko ben don ata kata mais min haray goddo be tombe nyalon ma tuni be normalement normalement marché on no doit hebude e dambugal clôture haray ko sokete dum kono do kiloti do ala maji fi gelu mari ma mari dambugal non parce que ko non ni normal maji fi gelu mari dambugal 19h in ne doni 19h marché on sokama so sokama goddo doit kana tudo parce que fi wonu e ko yeyete der ton ko ko wunde ne tawta en utiliser eh modi ko yata kare e yayi munyame ko wona ala ji sexy munyam bi marti gi fop di ma ci tigi men fop ko commissariat ma do gendarmerie ray no takum ma ci tigi dim fop wono kiro ko sa super pompier en anta ko gendarmerie ngata ko don woni ngata ko ma ci sa dari taw ya do gendarmerie ngata ko don woni kera si ka tedda pa den kanyu kan hewta ko ni do de si kanyu pa da du no foyo da ko la bi jeri e to a ni ma go ya ok ndar go fi do joni yakuba joni nyo e don taw e alaji mansare e nyo e don to ye imposant bay dan di djie blacky o toni jungo gol e gay si don kadi e rutoto do joni e jittindiren ko jilli ko jittindiren ko jibi ko inshallah en joni djie blacky